Vestige marketing. Programme séminaire de formation à Douala samedi le 27 août 2022. Assalamu alaikum warahmatullah. Derri rabe ondabe e hala marketing jengol pula ko luttu groupe ji duniyaru mi silmina ke domon dum derri ko modon adamu waruna. Mi wari ha mi rappela on dede ko larani programme séminaire wa mapindi wa tammi ngawalego ha Douala ko larani hala vestige marketing. Dubbe der meden don no andi kubaru maga mi wari ha siftino rain bana bembe ngala kubaru maga bo mi wari ha mi informa en derri rabe. Vestige do dum société wa ngado wa marketing des réseaux ngabo entreprise wa ngado wa marketing des réseaux e ngado mari bénéfice et avantage di fere be téléphone Android ma connexion internet tan heima ti te fait énormément d'argent be Vestige derirabe marambe haje fam godum eno dum wutinirta fu jaldire samedi le 27 août ha Douala ha hôtel Prince de Galles do situé ha Aqua ha Douala to Allah muyi bana ben andu be Douala do andi ha hôtel Prince de Galles woni bana ben be anda to on jahi on jami be tammi on yarugo hôtel Prince de Galles on biya on gari séminaire de formation ko larani Vestige be tammi on hollugo gal salman woni on nasta en binu tammi wadego samedi le 27 août 2022 dum tammi fuddugo à partir de 15h gam maydo en jaawe en jahi avant 15h man diga 14h30 ngam banondo dum holli alama himbe tammi hebbingo hatton man do e nandi entrée man do gratuit mais babal jodago kam dum do limité to himbe kewini watan wala himbe fere jodo ngam maydo en jaawe en latte parmi ben artanbe keba ha jodi derirabe bayen programmerie Vestige fulbe Afrique en nomari groupe men musamman Vestige fulbe Afrique en nomari plus de dans les 45 personnes en derton der 45 personnes maydo ko watta der 45 personnes maybe parma be inscrive ke be don der Vestige be investisi déjà der ton en nomari ko watta 30 personnes déjà je confirmani en lattago présence mu en ha séminaire de Douala e der mabbe dudbe matini en tammi wardugo be himbe fere kan en bo e hedde ko non do en nomari himbe jummoyto diga Bertois e nomari himbe jummoyto diga Ngawlere don mo jummoy daga Kusiri don be tammi jummawo diga Bafusam e non don derirawo men fu tammi jummawo diga Sa be parma be jummoyto vendredi jago be ngara Yaoundé be kawra be amin minon won be Yaoundé banta min bolana e don Adamu Haruna e ko nandi Umar Ibrahim en e ay Sherif en e non derirawo men fu don Ibrahim Khalil ummoy diga Nyambuyam gal région Adamawa mago gal dede département Mayo Bagno gal ton moy wuro wete mo Nyambuya manko fo wari min tammi hawrugo ha Yaoundé haddo do min kira min keba min gala debaji sedda do ko larani en bono en développirta Vestige no en puɗɗirta ha en organisa séminaire men ko larani kujeji fere min bala Yaoundé to Allah mu yerdi to weti min gala délégation amin min dilla Douala ngam yaldirgo séminaire de formation watta minga wadego hatton e bawto séminaire de formation maydo wadama ngatam mi présenté go en français der leader en tammi be yaldirgo e présenté go hatton man do bana top leader Remy non leader Jacques leader Olga Ambani leader Alain et non sans toutefois oublier que derri ko modon Adamu Haruna min fu mi tammi yaldirgo hemi parmi ben tammi be présenté ko to Allah muyi e bawto dum présentama en français dum timmini en tammi lorugo présenta dum be fulfulde ngam yandi dubbe der mede tammi yahugo ben menanta français e maran haje tindinego dum be fulfulde e maran haje posing go question be fulfulde pourquoi ngam posing go question be français do classe ala be dum hokka on de occasion on photo poser na question ji modon be fulfulde min tammi on répondre go to Allah muyi do on de ko en programme bayen bi himbe berba ummoyto diga jango himbe Ngawlere ummoyto kayen ma ummoake déjà wan poti bien mo ummoyto de Kusiri déjà ummoake e ummoyto yo be Bafousa bo ummoyto jango man do e ko taari man do himbe tammi warugo taw min ha Yaoundé haddo min tammi warugo délégation fabbi jango min dilla Douala ngam nume ngam yaldirgo séminaire de formation to Allah muyi ngam aydo vidéo lo to alaari ngol ko da wona Douala habdu partage ngol himbe mada musamman on be Douala ngam heba be représenter be yaldira ha séminaire de formation be ngiya ko sali heba be hokke compte rendu to ado Douala bo ta jabu lupu de occasion do derram to jabi a lupi ka bo to hakila e wakkati don tammi warugo abia be don organiser séminaire man ha Douala do be do invite mi wiami entrée c'est gratuit misali yawgo asema mi anda to nanduno da mi yayi to awi hunde dago andu hunde me warti wonnake ngam me do ta jabu ha de wonoroma derram sala do de ko wari mi rappel yo derirabe on gettama dum derri ko wona Adamu Haruna mo hala marketing en anta jengol Pulaku TV wiata on pan modon on invitama on pan modon yewnama ha séminaire de formation de ko larani Vestige tammi dum wadego samedi le 27 août 2022 ha
Douala ha hotel Prince Tegal situé ha Aqua. On gettama, on jarama. Assalamu alaikum.